jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe e Yaw Pindi TV en garti e katane jomiraɗo e subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndiji leydi Sénégal joni palen koye jayndiji ɗi talata 17 lewru mars hitandu junnaji 2026 ko sifa e kelle gadan e jayndiji leydi Sénégal eɗen pulloro e jaynde quotidien le quotidien kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti tan de ko yutiyal haalliɗen ɗon koɗorde toon to cité Faysal hono ɓe mbiri kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe kolliti kay wonande omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗaccani haala ka hono ɓe mbiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe garti hen noon e ko ɓuri ko yajje e nder hello ganduɗa kay kañum woni e jaynde wiyetede e jaynde ganduɗa kañum woni quotidien le quotidien ko ɗum ko kam musidɓe jene ko ɓe garti e ɗin ɗon werlaji ɗi ganduɗa kay kañum woni e wiyetede Cheikh Sharifou honno ɓe mbi tan de ko accident woni ko waɗi ñalawma hanki o lawol fewde toon to Tambacounda ko ina tolni e yimɓe jeegom o kañum men kay goni ko kawri hen e ladial yimɓe hewɓe noon gañima e on ɗon accident honno wiiri e kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jaynde wiyetede e jaynde ganduɗa kañum woni quotidien le quotidien ƴeewoyen e jaynde enquête quotidien kamɓe noon ɓe garti tan de ko e eɓɓore Pastef to ɓe mbi ko Pastef la démolisation hono wiide la démaïsation ɓe mbi tan de ko Pastef natani ko wiyete ko la démaïsation honno wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jaynde wiyetede jaynde enquête quotidien jaynde arti e Cheikh Oumar Diagne caggal nde o hono waɗno toon to suudu dumbirdu kanko Cheikh Oumar Diagne noon o suuti konnguli o fani ɗum e laamu leydi Sénégal honno wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe jaynde arti e on ɗon appel mo ganduɗa kay ko yewti e nden ɗon ñawore ɓen ɗon ɓesguji leydi Sénégal laaɓe fawaɓe junggo toon to leydi Maroc sappo e jeetatoɓe ɓe kollitide ñawore nde jogori wonde ko ñande 30 e nduɗo lewru ndu gonden jaynde l'évidence kañum arti ko e konnguli Barthélémy Diaz mo ganduɗa kay kañum woni suuti ɗin ɗon konnguli on ɗon tourné mo on wadde toon to Hann Bel-Air e wiide makko noon paɗe Macky Sall ɓuuri oɗo régime wona konngulem ɗum ko konnguli Barthélémy Diaz ɗum ene tawe e jaynde ganduɗa kay kañum woni jaynde wiyetede jaynde l'évidence jaynde nde arti e Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kay kañum woni e gardiɗo comme ça boppu ɗo o eri ko wiyete ko transparence ko fewti e ɗin ɗon investissement ji kam e justice wondude e social ɗum ene tawe e jaynde ganduɗa kay kañum woni e jaynde wiyetede e jaynde l'évidence jaynde la tribune kañum arti ko e port autonome Dakar ɓe kolliti kay wonde ko wiyete alhaali exportation ɓe mbi tan de ko leydi ndiyete ene wonde ummima e 825 e piccal 3 milliards arti e 412 e piccal jeegom milliard koppareje meɗen franc CFA ɓe mbi tan de ɗum woni so tawi yirodirama kay ene woni ko yalaniyete honno wiiri kam musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jaynde wiyetede e jaynde turbine quotidien jaynde ruttinima on ɗon accident balloygol ɗon bolol ngol ganduɗa kay ko few toon to Tambacounda yimɓe jeegoma goni ko kawri e ladial e on ɗon werla asmo hinde Cheikh Sharifou jaynde li quotidien ko hen arti jaynde wi aha kay ko yimɓe jeegoma goni ko kawri hen e ladial kono de ko ene tolni e yimɓe sappo e gañi hen gañanɗe cattude e on ɗon accident mo ganduɗa kay waɗi e ñalawma hanki o lawol fewde toon to Tambacounda kono noon e jaynde nde arti e khalife général des Mourides mo ganduɗa kay fuɗɗima ɗen ɗon golle gam juɓɓitingol walla hesɗitingol jamma ngo Touba woni tan nden no juulirde mawde tawateno toon to wuro ngo Touba ɓe kolliti tan de ene wayno golle ɗe te lancement o fuɗɗoto ko oɗo alkamisa honno wiiri kamɓe musidɓe men e jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jaynde e li quotidien ɗo ɓe gartiri konnguli khalife o mo eri moni kala nde waddate hen e jungo muɗum ha wawa dusodirde e golle ɗe ɗum ene tawe e jaynde li quotidien jaynde libération kañum arti koye on ɗon baɗɗo ɗen ɗon golle kantorinde mo ganduɗa kay ala ko woni e fandare makko so wona jaggude ullude ene hirsa ene waɗa ɗum brochette ene yeeya ɗum e nduɗo lewru teddudu kanko on ɗon gorkajo ɗum kolliti ko caggal nde o fawa jungo o jaaɓi ɗum dendagal tuma mo yaaji e pawaɗe dow makko yuti on ɗon fannu o lutti kay ko kanko o waɗi ɗum kanko on ɗon gorkajo ɗon o fawa jungo ko wayte e nder lamargol ngo o Dakar honno wiiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jaynde libération jaynde las quotidien kañum arti ko e on ɗon gorko debbajo mo ganduɗa kay ko mo fitade muɗum yoɓano toon to Kaffrine mo ganduɗa kañum wonno adjointe au maire toon to Kaffrine toyete ɓe kolliti kay wonande ɓi ko debbo oɗo saaha ko hamtere kam e mettere woni ko wondi ko ɗum jeeyi sababu o erima nde ñawore waɗete ɓe ganduɗa kañum goni e waɗɓe ɗen gueɗe
mbawa fawede jungo nde woni lawol ɗum ine tawe e jande ɓe gartini kadi ɓe ganduɗa kañum ngoni G7 mo ganduɗa kay ni anni wadde moɓodiral ton to inspection d'académique mo Dakar ɓe mbi ko liddi noon ɗum noon G7 nena natana on ɗon offensif honno wiiɗi kamɓe musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti e Sadio Mané petto keɓoguel mo leydi Sénégal ɓe kolliti Sadio Mané ne wondi e gagnande so tawi kay renaki jogorani tawerede ɗen ɗon pottiti ɗiɗi cilagal jogoɗo wadde hakkude leydi Sénégal e leydi Pérou kam e leydi Sénégal e leydi Gambie ƴeewoyen jande Walf Quotidien kamɓe musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti koye gonka opposition ɓe kolliti kay gam wawde renditinde opposition ɓe mbawa won haɓɓere wotere ɗum noon de wonata hunde wemde ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum e jayde wiyetende jayde Walf Quotidien kono noon jayde Walf Quotidien arti e ɗin ɗon supporter uji leydi Sénégal naɓe ganduɗa kay ñawore mabɓe riwtama ha ñande e capantati nder lewru gonɗen kono noon kadi ɓe garti e on ɗon accident mo ganduɗa kay waɗi e on golɗon bolol fewti toon to Tambacounda yimɓe jiiɗi ɗum no wiiri jayde de ɓe kolliti ko ñumen kay goni ko kawri e ladial e on ɗon accident e wiide e jayde Walf Quotidien jayde Rewmi Quotidien arti ko on ɗon scandale baɗɗo toon to jagorgal kalfinagal ko yuti e jokkodiral hakkude e leyɗele ministère des affaires étrangères ɓe mbi ko réseau de falsification des documents administratifs koñum kay woni ko waɗa toon démantelé ɓen wonɓe ɗon gueɗe pawama junggo honno wiiri e jayde Rewmi Sport kañum arti koye mo ganduɗa kañum woni fédération sénégalaise de football Souleymane Diallo kom kay woni ko noma woni tan toɗɗa wonde directeur technique national honno wiiri e jande ɓe garti e Pérou mo ganduɗa kay ɓayyini doggol muɗum ko yuti ngol ɗon pottal ciidagal hakkude mum e leydi Sénégal Pape Thiaw noon ina fatta nde ɓayyinta ngol ɗon doggol muɗum jayde point actu sport kañum arti ko yuti ala haali on ɗon procès sappo e jeetato Sénégal naɓe fawaɓe junggo toon to Rabat lamorgo leydi Maroc ɓe kolliti kay wonande ñawore nde wonata ko ñande e capantati e nduɗo lewru ndu gonɗen ɓe gartini kadi e mo ganduɗa kañum woni Souleymane Diallo mo ganduɗa kay kañum woni ko waɗa nommé directeur technique national bandiraɓe musidɓe tedduɓe ayaw daroɓe ayaw Pindi TV kasi haalaɓe jeeɗi ko ɗum woni komin kamnoroɓe nelade ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal adi meɗen e rubindo jayndeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.